tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to sinco mamadou boubou ɓohe ɓaleje dindeje kon waktu yoni ha to gurel ndiaye e nder galle mamadou ba e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardede kabroji men sénégal naɓe wonnoɓe e laana mumen taw koye maaje kaɗeɗe leydi gambi to nokku biyeteɗo bufute ko laana sunowaji feriɓe haaɗiɗo mbasi hen pittali mumen to leydi mauritanie sete union européenne koɓe mbiyata député européenne kañumen goni yettiɓe to leydi mauritanie hanki ɓe joɗodima e mawɗo leydi ndi gam yurnitade caɗele sahel ndenka kame haɓade heege e ɓeydude ndenka e nder diwano kala to leydi mali sappo e jeeɗiɗo ƴiwnoɓe to guine konakiri guila sappo e joyyi lewru yewtundu piiko koyɗe ken wona ujunere kilométre jetti to bamako hanki joɗodima e colonel asimi goyta gam hollirdeɓe aɓe jaati e laamu transition to leydi guine konakiri mohamed beya vogui woni hoorejo jagode leydi ndi hanki ɗo wi jonde dialogue national e nder leydi ndi kala ɗum ko caggal nde fndc yowi ko fati banggue seppoje on gam hettade ngal ɗon kaldigal hakkude landaji dawrugola to burkina faso jeetato mbasi pittali mumen taw ko jambour en yahannoɓe inde e nder hakkude leydi to kabruji men manawen ha to côte d'ivoire nigéria benin ma en jaaha to cameroun kame afrique du sud ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue hewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗen jaam garɗo e men woni gorel tayya ko haako moƴƴo iwruken tokkoriji noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel tayya ko haakono haako wargani a wulna ndiyam ma ha wula guitta hen seeɗa mo jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo caɗele avc joguiɗo caɗele cardiaque ɓandu jaaɗoru nonne kadi mo ƴiiƴa mum dogata e ɓandu muma neɗɗo tuƴiɗo kofiɗo koyɗe musoje ñogue musoje kala sa jokkodiri e gorel tayya joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel tayya noon sa yiiɗi janggande hoorema ha ganda an hoorema ko gonduɗa ko beele gorel tayyane safra ɗum jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.goreltayya.com joni jiitoɗa hen hoore maɗa sa yiiɗi jokkodirde tongoje gorel tayya so tawi koto leydi sénégal waɗi amadou keɓe toon to Ziguinchor ko taari ɗum kala 77 560 54 30 so tawi ko moustapha mbakke to touba ko 77 631 71 68 so tawi koto kiidire ko taari ɗum kala e nder galle ceerno habous diallo 77 554 75 54 so tawi gonɗa koto libreville gabo e ko taari ɗum kala ko pape kan jokkodirta 077 39 57 97 so tawi noon koto états-unis de amérique abouso kawral fouta business plus 1 347 701 56 77 so tawi noon koto leydi france haruna gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gorel tayya ko safara ɓolo woni heena kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawbaare no gase jeetati korse hitande ujunnaje ɗiɗi
e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdullaaji Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba mawɗo leydi Sénégal Macky Sall tawtorama hanki jonde G7 ɗum ko toon to leydi Allemagne ɗum noon ko bismago makko wonande iwde chanceliére mo Allemagne woni Olaf kanko mawɗo leydi noon wo dañi yewtidde e on gardiɗo leydi Allemagne kami hoorejo leydi Amérique ɗum noon ko fate banggue G7 gam oɗo saaha yurnitade ko fate banggue climat kame énergie ha fate cellal ɓalli kame alimentaire taw koye nden ka e kisal haɓade heege addude cellal kono ne kadi ɓamtude kuɓɓam ha tenti ko fate banggue waylo climat oɗo hen gonaɗo mawɗo leydi noon caggal gardiɗo union africaine woni tawtoraɗo wawi yewtidde mabɓe toɓɓe jaajƴe no fewi hande noon ko hiiri ko kala omo tijja e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal kanko mawɗo leydi Sénégal o holliti mette makko no fewi ko fate banggue mayɗeli wonande ɓeɗo hen sukaɓe Afrique naaɓe kene tolno e nogas e tato taw ganduɗa ko ɓen yinnoɓe diwde grillage gonnoɗo toon to Melila o holliti ɗum sokki ɓernde makko no fewi caggal o waɗi ɗum koye compte makko gam hollirde mo duwono ɓen wasɓe hen pittali mumen kono ne kadi ɓen ɓe cellani nde jomiraɗo ɓeydanta ɗumen cellala keddoɗen ha joni koye ɓen sukkaɓe ko fate banggue Boubacara Sey kam woni HFS woni taw ganduɗa ko ɓen heedanɓe ɗanniɓe caggal leyɗele holliti ɗum ɗo henna ko génocide baɗaɗo e sukkaɓe Afrique naaɓe wo erima wonande mawɗo leydi Sénégal caggal kay kam woni gardiɗo union africaine nde wawata wadde hen haalande mum timmude ko fate banggue nogas e tato ɓiɗɗo Afrique naaɓe wasɓe pittal men toon to Melila ko wona ɗum ko sarɗiyanke ɓen taweteɓe to Europe woni Mamadou Abdoulaye Deme sarɗiyanke mo ganduɗa darde mum kala oɗo saaha ko haɓanade wonande ɓen ɗanni yankoɓe ha mbawa wonde jaam e kisala haalulaji makko hanki payodinɗi ɗum ko caggal nde o yidiri e Moïse Sarr hollirde andude ɗeɗo hen caɗele no jaari ɗeɗo hen gueɗe kala nde yimɓeɓe ɓurata wawde haalde hen hayso tawi woni won wiɓe Sénégal naɓe hen ene hen ngala hen kala nde tawno ko ɓiɓɓe Afrique naɓe moni kala ene foti darade hen nde tawno ɗum ɗo hen ko hunde musde no fewi garten ko fate banggue ñawore Déthié Fall hanki kikiɗe jamma yani ɗum noon ɗum ko caggal nde procureur ñaagui hitande e lebbi 6 e kaso ko wona ɗum ko noon o taƴanama lebbi 6 e kaso mo yoɓa kene tolno e ujunnaje nogas taw koye koppareje franc CFA ɗum ko caggal kankone biyeteɗo Mame Diarra Fama kañumne ko sarɗiyanke caggal nde wiya ene tumbe kene tolno e lebbi 6 koyɗin seppoji keddoɗen Ahmed Aydara kañumne hanki to tribunal mo Guédiawaye taƴanama lewru e kaso ne yoɓa ujunnaje 10 taw fayumo ko ngal ɗon tribunal hanki Dakar kene tolno e capanɗe 64 taw ganduɗa ko ɓen seppunoɓe kala jeddi ha mimi leydi kolliti kañumen jahano seppoyde jahanno ko haajuji mumen deke nanga hen ko way wonde kala ɓe duttitima toon to tribunal to ko wona ɗum konon ɓen wonande 16 wonande ɓen 10 nanganoɓe taw kadi ñande 16 ene wetane wona seppoji 17 taw ko tumanoɓe ne jogui gueɗe pettoje bonnoje ne fewi taw ko yinnoɓe yande yogay nokkuji mantiniɗi kala kañumen ne hande darima e yeeso suudu ñawore gam yurnitede dossier ji gueɗe mumen kala ko wawi wonde kalleɗo hen gueɗe ñawoje ma en garto hen taw koye mbadi ɓurdi yajje jahaten ko ha toon to Thiaroye sur Mer ko tana baɗaɗo e suka debbo jarowo e duuɓi 14 battaɗo kutorgal terɗe e nder galle mumen so wona bamum tan ko denɗuma hakkude bamum e denɗum ko ɓen tan keeɓi hen ne mbaɗa hen ko yahani ɗum noon jarowo e duuɓi 14 holliti guilom yaara e duuɓi 12 on denɗi ko ɓami wadde ɗum e makko on denɗi ko moɓe iniri F Diaw kanko noon ba makko mbiyata Pape Ba
gay jarowo duuɓi capanɗe jeegom e joyi ñalawma hanki o kamɓe ɗiɗo kala wonande dendiraɗo f diaw kame babiraɗo o woni Pape Ba Gaya jaro duuɓi capanɗe jeegom e joyi kamɓe kala hanki ɓe ɓenninama to kaso ɗum ko caggal gila tan duuɓi sappo e ɗiɗi ha yetti duuɓi sappo e nayyi ɓe mbaɗimo tan ko gueɗe cofde no fewi kanko suko o noon wo arti e ndiɗon mbaadi ɗum ko caggal nde bammakko jogotono téléphone mum e kala saaha ne yeeɓa hen film aji bonɗi ɗi pornographie taw kadi ene noddimo yo arɓe jebda e kala saaha ne waɗa e makko tene kadi gueɗe cofɗe no fewi o holliti kadi nene makko wonko andi hen ha heewi ɗum noon ko caggal ɗen gueɗe kala ɓennude ma en gartoy e nder oɗon kabaru to Daara Jolofa hanki wonande apprenti camion goto wasi fittande muɗum ɗum noon ko caggal oɗon camion nde sarsuno béton yaltirde Daara faade Touba ko ɗon on oto paani to banggue pono ɗum noon kanko on apprenti nden wadde kirƴo gam yidde umminde oto ndeke kirƴo fewani nde o sakki ko nde tigui oto arte dow makko ko ɗon o wasi fittade makko ɗon o ƴetta o nawa to centre de santé Elisabeth Diouf taweteɗo to Daara Jolofa keddoɗen ha joni koye kabruji men leydi Sénégal jeeheten ko ha toon to Saare Gayo no ne tawi nder commune mo Sinthiou Malem département Tambacounda région de Tambacounda kottana musɗo waɗi toon ñande jamma asen ne jofi alende ɗum noon waɗi ɗum ko bireɗo Saydou Mbaalo ɗum ko caggal lebbi ɗiɗi ɗe o ɗannuno wo arti ko ñande asen nde jamma sanga 4h du matin ko nden tigo ƴetti laaɓi o yani joom suudu makko wattidi on ko fiide ɗum laaɓe biyeteɗo Dieynaba Ba ha wasi fittanu mum o accidi ɗum kene wona sukaɓe jeegom ɓeɓe dañji ɗum ko sanga 4h jamma andaka noon ko jeeyi sababu o waɗi ngal ɗo hen baɗala hewɓe kadi finoɓe saare nde cettima suka debbo ko moƴƴo teni kadi ko deƴƴo yiraka kala caɗele teni kadi teskaka hakkude mabɓe duko walla ni haala ka fewani holliti tan ko nde waɗi ngal baɗal wa yalti mamum oɗon gorko nde tinni ɗum faye makko o holliti mi warimo kanko joom suudamo ko jeeyi sababu ha ɗo hay konngol taw ala koɓe keeɓi e makko ma en gartoy oɗon kabaru musɗo no fewi jeeheten koye accident baɗɗo on accident noon ko bateau taw ganduɗa ko navire chinois dogannoɗo dogde sattudo kam feeri laanel ɓen Sénégal naɓe wonnoɓe e laana mumen ɓen Sénégal naɓe wonnoɓe laana mumen taw koye nder maaje kaɗeɗe leydi Gambie to nokku biyeɗo Bofoto nokku biyeɗo Bofote ne tawi nder maaje kaɗeɗe leydi Gambie caggal noon on bateau o yiɗino dogde kono noon e wiide biyeteɗo Oumar Mané ɓe mbaddi hen ha on bateau nanga oɗo sawa mo tawe to port mo Banjula ɓen wasɓen pittali men ko ɗiɗo Abdourahmani Ndoura jeyade to Bargné on ɓandu mum yitama goɗɗo noon biyeteɗo Mamadou Faya on ɓandu mum suwa taw yitede ene yiile jeeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleyka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghali Abouba a salmitama juurama kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeehiten ko to e Kafountine ina wayno subaka hankide boomare ina waɗi toon laana ina jolnuno 150 e neɗɗo laana ka e ko sumi ina waɗi hen neɗɗo goto noon hawre ladial heddiɓe ɓe noon belsi en keɓani nombre total ko belsi ko ha mbawen haalande yimɓeɓe ɗum laana ka ɓe jooɗi ha ɓoy tan laana ka ruppiti ɗum woni ko kewi to e Kafountine hanki so en ummima ɗon en gartat ɗo e nder Ziguinchor forum handicapé en e haala Coumba Diop ardiɓe ɓe mbi eɓe mbaɗi campagne ha feere woote kamɓe wofɗuɓe e wumɓeɓe holno ɓe mbabata wutirde holno kadi ɓe mbabata jogirede kadi sécurité mabɓe gurdam mabɓe gila e campagne o ha e woote ɗe ñande ndawi ɓe mbaba jogede sécurité mabɓe e gurdam mabɓe no ɓe mbabata wonirde nde wonno kala duñaɗo koye mabɓe heewi yande kala kadi biyaɗo yo addoy hunde yanata koye boofo walla yana e fuuñe walla yana e gumɗo ko ɗum tan heewi addoyde ɗum noon ɓe mbaɗi hanki jonde mabɓe moɓodirgal mabɓe yoɓe mbaw wallede ko ɓuuri yawde e yaccade Doro Ndiaye on ko gorko gonɗo e mabɓe on wi ko addi fof droit mabɓe ina foti renede
ina foti kadi andede ɓe gandine kadi koye leydi he kamɓe ɗe ɓe joya kala ko neɗɗo wawi wonde e leydi he ko wawi ƴewde ina heeɓa e poti heɓde. Oɗo ko député ko baɗɗo candidat wiyete ko Dabi, kanko de o wi yoɓe gandu haare ala ko moƴƴi haare fewnata, yoɓe jooɗoɗo ɓe kalda ɓe gonda ɓe kaltida lawol gotol ɓuuri ndeɗo haare jamma ñalawma ko gasata Sénégal andira ko jaam, andira ko moƴƴere, andira ko peewal, andira ko neɗɗago. Gudumpa rewɓe jalti toon jangguinoɓe ɓe noddi rewɓe hono mabɓe ɓe yo mbat feere ummo goto foof wawa jogade meccal muɗum, wawa gollade wasa yowitade tan e joom galle muɗum walla yowito tan e ɓiyum, kala kattanɗo ne jogui yo ummo wawa darade. Weltare TV musidɗo moon Ahmad Isaka Keɓe gorko mo mbotto jokkodirde e kabaruji Zig FM ne ɗo fo ɗo henna e Weltare TV Ghali Abouba, yallah hokken walde jaam. Amadou Isaga Keɓe sen garti e kabroji tonto Kafountine ɗi keɓɗen télégramme ko ɓoyani iwde Libération kene tolno yimɓe jeenayo mbasi hen pittali men yimɓe jeetato ɓalli men jiitama hande talata o on goɗɗo o noon suwata o yiitede ɓe gonno ko 150 neɗɗo wonnoɓe kan laana Sénégal naɓe, Gambi naɓe, Bisawo Guinée naɓe taw ganduɗa ko ɗannotonoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol ene gandima en garto yeno ñalawma janggo so ɓuuri a yajje sengi wi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie, to leydi Mauritanie teskama ñaw biyeteɗo coronavirus ko ɓuuri ɓeydade nder leydi ndi, ɗum ko caggal kigiɗe hanki o 1jeeɗiɗo nde testa ƴewda tawa oɗo saaha kene wona 43 neɗɗo ene gonde oɗo henna ñaw kikiɗe hanki o, kanko on jagoɗo o holliti kene tolno e 235 eɗen gondi e oɗo hen mbolos ne tawi e cuuɗi safara taweteɗe nder leydi ndi. Mouhammed Cheikh Al Qazwani hoorejo leydi ndi hanki jaɓɓima sete taw ganduɗa ko euro député en woni député ji Europe taw kadi ganduɗa ko yaltuɓe Union européenne yilliɓe nder leydi Mauritanie hanki ɓe joɗodima toɓɓe jaaƴe no fewi ko fate banggue wadde plateforme jokkodiral hakkunde Union européenne kame leyɗele Sahel taw rewata koye leydi Mauritanie. nden jonde noon ko haɓade heege nonne kadi addude nden kay kisal e wallidde finoɓe Sahel wonande ɗi jangoji jamma e ñalawma yimɓe nattuɓe yaade yadirde hultuɓe dognude marchandise uji mumen jeegu ustingu janguji kewɗi doga molto en hewɓe heege e ɗomka e rafiji teskede kala ɗum woni yewtere nde ɓe gummini ko fate banggue ballodiral hakkunde Union européenne kono ne kadi finoɓe e nder Sahel yo e hoore mum. nden jonde noon ko wallidde peeje nden kay kisala ha ɓen tawiteɓe Sahel mbawa hisde kisna kala ko jogui. nden yewtere waɗi ko hanki ngal kaldigal ne jokki ha ñalawma hande o hakkunde on sete nelaɗo kam ene wondi e laamu leydi Mauritanie jagorɗo faggudu mo leydi Mauritanie woni Ousmane Mamadou Kane holliti hanke haalande muɗum kene wona 55 projet gollorɗe leydi ndi taw ko ciifaɗe oɗo saaha ko ɓuuri hen hewde koko ɗaani walla ni doole mum koko usti ɗum jeeyi sababu ko wasde toppitede wonande ɗin projet ji ha tenti kadi koɗi kaldano kala kene tolno 47 e nder wonande 55 kala ɗi kene fota wonde projet ji kewɗi oɗo saaha lelgol gasde wonande ko happu mo rokkano woni hen ko lebbi tan jeehi ha duuɓi ɗiɗi woni hen kadi ko duuɓi ɗiɗi jeehi ha duuɓi jeenayyi. ɗum noon nawrata ha leydi yesso so tawi siifama projet ji rokkama projet ji mum ɗi noon ne mbawi tigui toppitade wonande gayna haade on happu walla gayna e oɗon happu kono kewɗi hen hewani gaynude taw kadi gayni koppareje hayɗe ciifanono. ɗum noon yawata ƴellidde leydi ha wawa yarude yesso to Nouadhibou ko tana wonande tiggoyel jibinaguel ɓe ne gujja ɓiɓɓe gam jibinani walla ne gujja ɓiɓɓe caggal ne jibini kala koko mayata ɓe ne jibinani beddo ɗum hepti Nouadhibou e kala saha hewani wasde wadde kala lewru ene waɗa hen laabi ɗiɗi ha laabi tati. ɗum ko hanki yiita tiggoyel jibinaguel ne wedda e mbalis woni kurjuru taw koye leegal bitegal cadre al yabis ne tawe
e ndega nawa dibu ben autorité locale taweteɓe toon mbawi arde fawde hen jiiɗi mumen ceetto wonande ngel tigguyela kocce ngel kono tawa ko ngel wurani police mo noksoda fawi juuɗe mum e fedde bandiji ɗum ko hanki nden fedde bandiji noon koɓe sappo to darala nayima ne wondi kadi teyereta kame loksara ɓe pawi juuɗe mabɓe ɓe tawi toon noon kene wona téléji jonɗi no fewi taw ko écran placement kame motoje kewɗe no fewi kame téléphone ngaji e laaɓe e gueɗe goɗɗe kala gujjaɗe ɗum noon kala gujjanoɗo téléphone mum walla télé mum walla moto mum ene wawi yaccade caggal nde ɓe mbiya teɓa wonande goto biyeteɗo Ibrahima Wuldu Abeta wonande keedanɗo autorité mo leydi Mauritanie kañum heedani wonande état o to banggue ñawore walla dossier ji Mohammed Wuld Abdel Aziz arti e yañat ɗum ko caggal hewɓe hujjiyankoɓe ne dokki peeje wonande Mohammed Wuld Abdel Aziz ne wawi ɓoccitade e ɗeɗo henna ñawoje kono wo holliti on dossier mo nanguira ko fate banggue moƴƴugol jawdi leydi ndi ittude ɗum ngam wadde hen ngaalu alɗinorade hen taw koye dow mbadi ndi pewani dossier ji keptinaɗi gandaɗi taw kadi ko dewɗi hen lawol ɗum ko caggal hujjiyanke goto gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie jeeɗoto Liban nde holliti hen peeje ngam oɗo saaha hollide wonande Mohammed Wuld Abdel Aziz ko nanguira ko kala ko dawrugol ala hen kala ko woni gonga ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen hajjiyankoɓe leydi Mauritanie wi jagorɗo diine wo holliti subaka hande talata o debbo goto wasi fittanu mum toon to Madinatul Munawwara ɗum ko caggal nde o juuli subaka wo gayni kanko on debbo noon woni inde makko Taslam bintu Abi omo yaduno e ɓi ko gorko kono noon tawtorama wonande ɓen médesaɓe taweteɓe toon kamɓe ɓen hettuɓe on fannu ngam yonnede pewnugol makko yeeso ɓiyi ko beele o wire o mofte o holliti noon caggal nde docteur ɓe ƴeewi mayde oɗon debbo tawi tigui ko mayde naturel ko wona tan omo wondino e ɓernde ko ɗum woni ko nanguimo ho wasi hen fittandu makko toppitiɓe awo maje kaɗɗe to Nouadhibou jaltini luwa kesoɓe kolliti sifande wonande ɓen batoje taweteɗe maje kaɗɗe leydi Mauritanie nde mbaɗata contrat nde cifirta contrat hakkude mumen e ɓen ɓeɓe gollinta ɓe kadi ɓe mbaɗanaɓe assurance maladie kame sécurité sociale ɗum noon ko 15 lewru juillet yato kanji kala ɗi mbaɗi ɗum siftinde on awoɓe awo fina tawa jogori wonde jolgo mango joltingol laaɗe mabɓe ko ñande go lewru fandu caggal nde ɓe dokka jonte ɗiɗi ngam wasdeɓe tan joɗade jeeyeten ko ton to Maroc waɗe saaha Maroc ko konnguli gukkiteɗi farnede e laamu muɗum ɗum ko caggal nde hollita yeebade wonande ɓen dadiɓe ɓe leydi Maroc ha ganduɗa ɓen ɗanniyankoɓe Afrique hewɓe hen mbasi pittaɗe men toon to Melilla taw kadi ganduɗa ne tawe nder Espagne ganduɗa kene tolno e nogas e tato migrant mbasi hen pittali mumen taw ko diwnoɓe oɗon grillage fedde darnide haqqe innama AMD HA to Nador e gardugol biteɗo e gardugol wonande biteɗo Oumar Nadji ɓe kolliti hen mette mabɓe no fewi ko wona ɗum ko Union Afrique Mohamed Faki woni Moussa Faki Mahamada erima kam woni chef de la commission Union africaine erima losko luggo no fewi ko wona ɗum ko pelle kewɗe darnide haqqe innamade kolliti hen mette mumen no fewi kemi seba goto dariɗo haɓade koppareje franc CFA erima wonande nde sukaɓe Afrique walla Afrique naɓe nde caloto jolde Royal Air Maroc ha gueɗe ɗe kala ɓuura hen labde eɗen mbiya tan ɓen yaltuɓe adunde jomiraɗo yurmotoɓe yafoɓe cellani ɓe nde jomiraɗo ɓeydantaɓe cellala sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali examen moɓe noddirta DEF fuɗɗima ñalawma hanki o nder leydi ndi kala nogas e jeeɗiɗi ngol noon guila hen duuɓi kala si fande wonande 15 octobre hitande ujunaje 16 guila nden hewani lawol ko fati banggue kawguela e nder leydi Mali ha tentino ɗo saaha mo gonɗen kono hikka hollirama rewi lawol no fewi kadi waɗama nde foti waɗede e tawtorede hoorejo jagoɗe leydi ndi ɗum ko caggal nde jagorɗo jangde waɗi batu mum to hôtel mo Bamako nogas e 5 nduɗo hen lewru hakkude ɓen jangguinoɓe kame jinnaɓe ɓen waɗoɓe guel kawguela wasiyade yimɓeɓe nde mbasata wadde fraude guila e téléphone aji ha e goɗɗum beele gueɗe ɗe kala
ene ɓura hewde lawola kamɓe ɓen waɗoɓe kawgel e nder leydi ndi kala koɓe 1,304 ujunere taw ganduɗa ko neɗɗo suka baɗowo ngel kawgel taw ko diplôme a gadiɗo moɓe ɗaɓɓata e nder cuuɗi janguirɗi ɗi ha joni koto leydi Mali keddorɗen fade banggue patrouille mixi woni ko tafa hakkunde woni ko tafa taw way ɗum tafa ko fate banggue police des nations unis taw kadi on toon ko ɗum ko toon to agil hok hakkude mum e tesa lita kame ministre mo loni ɗum noon ko addude nden kay kisala toon to kiidal caggal teskede kala saha janguji ni kewi waɗi to agil hok e ko taari ɗum kala beele finoɓe toon mba wonde jaam caggal ɓuuri hewde toon ko commerce kono hewɓe finoɓe toon kollitine jogo caɗele ya ngara e kala saha to gawo ɗiɗo mbasi toon pittali men ɗum ko caggal nde bandiji joguitiɓe armée ji cokke mabɓe kuure to legal bitegal sato ne tawe nder gawo kono hen goto baso fittano mum ene tuma ko maire walla ko ɓi maire tesita tawetenoɗo to gawo ne ɗoftanno sehil mum goto kuulal kesal ko fate banggue sumgoji leydi ndi Assimi Goïta colonel o yinnedemo ñande aljuma nde wonande ngol cuɓgol waɗe kono noon disnama ɗum ko caggal 17 nde CNT lawɗinno o yowi ɗum seeɗa ko fati e banggue tawtorede wonande ɓen dadiɓe taw koye sumgoji ɗi gila tan ɗo wonno lebbi 6 nde joomum accitta golle arta tan ha lebbi 4 kono noon ko hen wonde kala ɗo saaha to banggue classe politique leydi ndi ne herƴi no fewi moni kala ne uma ya taw ko fale banggue société civile o ne jogori malede nde laamu artata e juuɗe mummena to kuluɓa galle laamorgo ngo hanki jaɓɓima 17 suka fiiɓe koyngal ken wona 1,000 kilométre ɗum ko iwdeɓe to Conakry mango ha to Bamako mango ɗum ko caggal ñande 15 mai nde ɓe darodi ambassadeur mo leydi Mali taweteɗo to Conakry ko ɗon ɓe mbayni gam fiide koyɗe mabɓe weynudeɓe drapeau leydi Mali drapeau leydi Guinée fiideɓe koyngal haɓe jetti Bamako ɗum ko caggal nde jagorɗo coftal ɓalli jaɓɓiɓe ñalawma hanki o to galle kuluba tawtorede Assimi Goïta kame Chokela Mayga hoore jagode leydi ɓe dañi jodorade gam yewtidde ɓe kolliri tagiɓe fiide koyɗe ko yidde walliddeɓe wonande laamu transition ɓe jaadi hen ha leydi Mali wawa dañde jaam yiito hoore mum to leydi Guinée Conakry wonande hoorejo jagode leydi ndi woni Mohamed Bayavogui fuɗɗi jonde kaldigal ɗum ko ñalawma altina hanki o no gasi jeeɗiɗi ɗum ko caggal nde yowi wonande ɗeɗo balɗe FNDC seppoji ɗiɓe jinno wadde e nder leydi ndi wonande laamu ngu hollitino ma yuɓɓin kaldigal hakkude mum e G58 noon ko landaji wonande lundiɗi hande o denduɗi lundi laamu colonel Mamadi Doumbouya gam biɗoma ardo leydi ndi duuɓi 3 hade sumgoji wadde ɓe noon kolliti ko loppet ngala hen société civile o woni FNDC holliti so leydi ɗowirama noon fewata ɗum jeyno sababu yinnodeɓe jippade e booli kono teskama woni landaji ko wayno arc-en-ciel landa Alpha Condé kame Sidia Touré selludilen Diallo kollitino tawtortake oɗo dialogue so wona Union africaine CEDEAO loni tawtore ko wawi wonde kala kanko on hoore jagoɗo o holliti ɗen gueɗe kala ma kuccodire ha Union africaine kamen wonde CEDEAO wawa tawtorede ɗum woni ko holliti taw ganduɗa ko dental manggal lundiɗi gam ɓe innita ANAD ɓe kolliri ko woni yeeso daɗani guite to Burkina Faso hanki ko jango mosgo waɗi toon ha yimɓe jeetato mbasi en pittal men to nokku biyeteɗo Sandia Ba noon ne tawe e nder diwan mo kulipelogo waɗi koye wuuro wiyetengo Sandia Ba to e diwan kulipelogo toon jango ngu waɗi ha ganduɗa kene tolno yimɓe jeetato mbasi en pittal men taw ko yanoɓe inde ko toon jango waɗa e mumen ñande asende walla ñande alende jeegomo kadi mbasi pittali mumen hen nayo ko rewɓe walla mbiyen hen tatto ko rewɓe ngun jangu noon waɗi ko nokku bireɗo algoni tawi to hakkude leydi to ko saren mabɓe yaɓɓi pittol pettoje woni hen hewɓe gañima e nder ndeɗon fiyande walla nden fettande fettinde e saret mabɓe to Côte d'Ivoire ko bandi mawɗo biyeteɗo Mayga Oumar taw kadi ganduɗa ko baɗɗo janguji mum ha welti
kalɗo jaaɗa e police leydi ndi kala inde mum nan toon winda kam woni jaggaɗo to Libéria jaggimo toon ko police mo libérien oɗo saabi tottirimo police mo leydi Côte d'Ivoire ɓe noon mbaɗi ran kala kay mo waɗanno ko boni yo arto police wawa tigi haalde ko nawani ɗum to abobo to ene kadi ko hawni waɗi toon ñande jamma nogas e tati ene jofi nogas e nayyi jamma alhamisa ene jofi aljuma gujjo goto naati e nder juma mo abobo mo 4e étage o dañi helde baafe ɗe kala keesuji jelari gonnoɗi toon ko ɗin tigi wo dañi dajjidde kadi ko fati banggue montre uji luxe payodindi gonnoɗi toon kala wujji hawa gayni nden o jaggi kayitol daniyolo e kayitaji gonoji e juma ɗo imama wonat ɗo o windi hen wonande kanko de wa ari ko wujjude kono wona e sago makko omo heega omo tampi wa ala halis wa ala haydara wa ala hayɗo hoɗi ɗum noon imam sa ari julnude aljuma janggo duwonomi beele mboɗo yalta e ɗeɗo henna caɗele wi jayde koasi poye komde leydi Côte d'Ivoire to Nigéria caggal nde bandiyagal heewi e nder état mo zanfra peeje kala ƴettama ala ko darti holliti noon wonande gouverneur pinowo e nder état mo zanfra hakkude muɗum e amira mo mbiyata bello mohammeda matta wala ɓe kolliti ñande nogas e joyi ndu lewru ɓe lawɗi ni wonande hankkadi ni kala tawteɗo nder état mo zanfra ne wawi yatto police ƴetta kayit sooda armé moftana hoore mum ngam ñawdude hoore mum caggal bandiji e wuyɓe biftotoɓe ne keewi sa yi ka faman tan sokke jomum kure beele leydi ndi ene wawa dañde jaam to bene polisaɓe ɗiɗo mbasi pittali men ɗum koye janggo wango e nder commissariat nokku biyeteɗo dosari ne tawi kerol hakkude leydi Burkina Faso kame bene waɗi noon goto police gañiɗo hen ɗiɗo ɓen arnoɓe warde kañumenne mbarama hen to Cameroun to ne kadi ko dadiɓe walla mbiyen ko koninkoɓe ɗiɗo mbasi pittali men jeyaɗe e dental FMM noon rendi ɗum ko Cameroun Nigéria ne wondi e Tchad kamene wonde Niger ɗum noon ko habtade Boko Haram taweteɓe to maayo Tchad nde tawno ko ɗon woni nokku ɓulirde mabɓe kala ɓe kolliti noon on embuscade waɗi ɗum ko Boko Haram to maayo Sava taw koye wuro ngo ɓe mbiyata kolo fatta ha gandañen ɗon ɗon ɓen dadiɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men siftinde on noon wonande fedde walla cetal ngal ɓe inniri FMM rendinɓe sembeji mumen hakkude Nigéria Cameroun kame Tchad Niger ɓe kollitino ñande jeetati ndu lewru ndu gonɗen ɓe jooɓima temedde jeetato fittandu Boko Haram e nder maayo mo Tchad to Afrique du Sud ha hande andaka koko jeeyi sababu mayde nogas e goho suka yanoɓe amoyde to boîte de nuit ha ɓitti toon walla mbiyen ha tawa toon ne maayi andaka ko jeeyi sababu maydeɓe hakkude jaro duuɓi sappo e jeetati e duuɓi nogas hoorejo leydi ndi Cyril Ramaphosa foti ma lumiére waɗe hen ha ande ko jeeyi sababu ɗiɗo henna mayiɗele joolam jaberi jeeyeten ko toon to France ñawore hanki Saleh Mohamed Saleh oɗo hen biyeteɗo Salam Abdel Salam woni hanki dariɗo hakkude mum e ɓeena sappo e nayo ɓe o tumda darima hanke yeeso suudu ñawore woni wargoji bannoɗi sappo e tati novembre hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e joyi kanko noon Salah Abdel Salah o suuti konnguɗi makko o holliti o wona barowo so barowo o wonno o daɗata e nder ndeɗon fiyande wannode saabu wannoɓe nguɗon jangu kala mbasi hen pittali men ha heddi kanko o ñaguima yaafuya noon faade ɓen waranaɓe yimɓe mumen kanko noon wona barowo tawtorama noon ɗiɗon wargoji ñawore mabɓe noon ko ñalawma janggo nogas jeenaya andete no foti ɓe lelato e kaso subaka hande talata leydi France médiaji mum dawri ko hofgo juuɗe so wadde musique koyɗo e ustude kabaruji ngam wullitade wonande haqqe mabɓe ene foti yoltede no fotiri kala jeheten goton to États-Unis d'Amérique to Texas tonne kadi kene tolno e capanɗe nayo e jeegomo migrant ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawol tawa e nder frigo ene maayi ɗum noon koye nder diwan San Antonio ko toon tawa ɓe bedda e camion goto mo 40 degré nguleki siftindon ko nokku ɓurɗo wulde e nder Amérique kala toon tawa aɓe maayi sappo e jeegom mbawi faabede no wawi cuuɗi safara
kono kadi ɓen tawaɓe toon he nayo ko sukaɓe loskoji noon enen jokki e waɗɓe ngal ɗo hen a baɗala Ukraine wi hoorejo leydi mum Volodymyr Zelensky wo holliti missile bonɗo ɓe keeɓi ɗum hanki iwde armée leydi Russie taw ganduɗa koye centre commercial mawɗo ha jeeyi sababu ken tolno e 17 neɗɗo mbasi en pittali mumen yimɓe nayo gañi hen taw ko arnoɓe duggude kanko on hoorejo leydi Ukraine wo erima G7 wonnoɓe batu mumen hanki gasɗo hande talata nde mbawata wadde feere kala dartina ndeɗo hen haare gusta kala ko ene como e leydi Russie to banggue pétrole walla ni a gaz to Afghanistan caggal séisme yerɓande leydi wande toon ha kene tolno e ujunere neɗɗo mbasi en pittalum ñande nogas e ɗiɗi nduɗo hen lewru oɗo saaha mo gonɗen woni toon ko heege ɗom kay caɗele kono teskama balle gaari kono noon diwan ne heega jeeyi sababu hewɓe hen koɗi koye caaleje kame ɓuɓeje leɗɗe jeeyi sababu o saabi teskima toon dogoreedu kame tuure teskama toon ɗum noon ko choléra teskaɗo garɗo toon fedde gotago windere erima ko ɓuuri yawde ballal haade on ñaw fuɗɗade gallinde toon yimɓe hewɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon jiɗi moon sehil moon Sar Abdullaaji Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena